alhamdulillah ñeeten Allah on jagdoen kawrindo ene feddetan seykhode jani ko Haruna Diop mo ganduɗa kañumne koye nder fedde he jeeya ko bonne volonté e nder fedde nde no Kolto Adama Aissa kono kadi kani secrétaire général e fedde nde ganduɗa aussi ko Oasis et social Nene Habibi ko adi fof ko yettude Allah julde ande makko e yettude kadi sababuji ɗi fof ene wayno kadi Allah waɗi rawane ko enen darino ɗo oɗo saaha Allah watti ɗum noon ko hamdinade no feewi eɗen jettini Allah no feewi eɗen ñaago kadi Allah rokka en kadi tawtorede hitande arore ha duuɓi kadi kewɗi limtinde eɗen ɗo noon Padois Builders e galle baabi men Dia e neni men Sahaba Diop e wadde tan ko gonoɗen wadde so tawi nduɗo lewru août yonti so suɓade e guure he en woto e kala ko Allah rokkuno en ko fate comci ko fate leece ko fate kuftorɗe kala bani adama ɗi sohlata e nder galle mum ƴeewen wuuro kala nawen toon totten ɗum hilifa diine walla totten ɗum duɗe urana kañumen naftoro e hikka noon mbiɗen paaɗen ko Richard Toll to ceerno men ceerno Yaya Ba ko neɗɗo baɗɗo fayida enen fof leñol ngol eɗen mbasoromo ɗum noon so tawi eɗen mbiya eɗen gabbito wonde ɓesgu Cheikh Oumar Al Foutiyou te kanko mo woni neɗɗo keƴƴo hen no fewi ɗum tagui so tawi en dilli woodi to jaaɗen ha tolnima oɗo saaha ene hani jehen to duɗal makko to nawen toon ko Allah rokkuno en gam tan ha joni dañji hen Allah dañji hen tan kadi duwawuji ɓoli ɓoccelli hikka noon inchallah ko ɗum woni ko Allah rokki en ala ko famɗi ko barke watan sohla ɗum noon eɗen kamdini hen no fewi kala kadi wannoɓe hen kadi kaafi men kadi en mbi ɗumen jarama Allah jarama rawane ko min nawno ɗum kadi rokkano ɗum kadi ko kayganaɓe hono kene abbo e duuɗe 13 e hilifaɓe diine jeeɗiɗo rawane kañumen kemno kila ko fate leece e comci kila ko fate arkilaji ko fate leɗɗe cafroɗɗe kila ko fate paɗe e kala ko yadata hen tan ko ɗum wonno rawane ko nawno ɗen kadi en jii nafoore joguide en jii nafoore mawde joguide donc ɗum ɗon enenne hitande fof inchallah gila Allah waɗi en waddi en nene Sahaba Diop enenne en jarani hen caggal so saaha o yonti kala ko Allah wawne kala ko ganduɗen ene nafta inchallah eɗen daari hen pour wawde naftude kewɗen wiide nder programme amen ɗiɓe jogui yidde wadde centre de formation taw ko almuɓe keblata toon ko wiide en teskima e nder renduji meɗen almuɓe ballaka no fewi te ko darde mawde walla nafoore mawde ɓe jogui e rendogo kadi ɓe ballaka surtout to batte wawde dañde mecce jomum heran ko janggude urana jangga sari o so renndo ngo sohli garay mumen ɓe mbaɗan ɗumen koɓe mbawi waɗan te renndo ngo ala ko wawi ruttinde ɓe haydara wonno e nder leyɗele meɗen jangguinowo diine nanguira kono jangguinoɓe gande keddiɗi ɗe ni so tawi aɗa wona fonctionnaire de l' état so lewru maya waɗa ɗo dokkeɗa ala haydara kadi renndo ngo kadi mahaki e wawde kadi darade ene ƴeewa kañumne dariniɗo diine holko wawi ruttede donc ɗum kadi enen eɗen jeeya e programme uji meɗen ɗi ganduɗa eɗen jeehi hen ha woɗɗoy ko mataw ko wayloji laamuji ɗi tan yahata ha ɓoy seeɗa kadi waɗa ko telɓini e gueɗe ɗe kono noon eɗen koyɗe ha joni kadi ko ɗum tan jaɓɓata hirande foof lewru kala enen jaltuɗen min e nene Sahaba e équipe o somin jalti e kala to min mbawi yaade e jagorgal e nder leydi he ko ɗum woni koyɗe amen ko wadde feere almuɓe ɓe mbaɗane centre toon to calaga taw ɓesguji fuutankoɓe janggoɓe urano foof ne mbawa heblede toon e métier kewɗe saabu Allah no rokki en kadi e nder kadi fedde nde hono Seydou Nour Anne mo ganduɗa ko ɓinguel bammakko joguiɗo métier ma won 17 te hande kala jiɗɗo yiide fawa hen hitere mum jaɓa ɗum ɗon so yeehiɗo grand to Guédiawaye ɗo to centre makko ɗo mataw hay sukaɓe jangguɓe école aji laamuɗi so jiiɗi wadde stage garata kawata makko mbaɗa stage wonno noon hay so tawi hande heɓe ne cikka ko informel kanko baɗɗo formalisé saabu walla ko entreprise normale walla école normale jogoto mo jogui guila ko fate NINEA e registre commercial donc kañumne ko cawnidiɗo amen gollidiɗo amen e ɗin fannuji kadi min jiiɗi ni kadi ni centre uji ɗon yonde parde saaha foof so dañama e partenaire uji kewɗi waɓe no ministére de formation professionnelle ko wadde souvent kan uji toon fuɗɗo heblude yimɓe hay ɓe jiira guite mum wonon neɗɗo so tawi aɗa wiya ɗum aɗa nodda neɗɗo e hunde yatawaɗo holno ɗum yiira guite muɗum woni no télé goto moɗon wiyanno ni nous écoutons que par nos yeux walla ko Saint Thomas hewno noon wiide minen ko guite tan min nanirta
eyyi en sahaji ko ɗum ɓuuri wawde hollude yimɓeɓe e jabde ko wonate ko wona caakan ko hunde nafoore fewi ɗum noon ceerno Oumar a weltanama anen kadi aɗa ñagane moƴƴere darde ma daariɗa daranɗa leñol ngol assalamu aleykum warahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إذن دوين هند قال لنا ما ننا موني ميدن ونشيرنا علي ما نجا بشدي لمكو سونا صحاب ما ننجوب من غندو دافع تبارك الله دل مودم جبل مفوف أنه يادم أنه لجكر عندم holko woni sababu jonde amen ɗo noon hannde yewde galle ko eɗen nganndi eɗen jogii nganndanma eɗen jogii fedde nde innira ko kultu men jinnaaɗo meɗen nene men sohna Adama Aissé rahmatullahi bari aleyha ko ɗum fedde nde manan innira holko nde dillata ko rendinde ngannduɗa manan balle gila e denndaangal kono bani adama ina naftoro ina hutoro ha tengtinoon e seeremɓe manne almuɓɓe e miskineɓe ko ɗum fedde nde ngannduɗa mana joni dillata ko hen kadi ngannduɗa mana yahata waɗi duuɓi kewɗi ɓennude ko wayni ngannduɗa mana ina ummo ɗo en taw ko fedde nde rendini ɗum ina faana ɗum e duuɗe Qur'an ina faana ɗum e almameɓe ina faana ɗum ngannduɗa mana ne seeremɓe hikka noon fa tabarakallah sunal khaliqin ina wayno ceerno Harouna Diobo haaldini e ina wayno hikka so risa to manan faana so Allah jaɓi e inde ceerno meɗen khalifa meɗen jinnaɗo meɗen ceerno Yahaya Ba adalallahu baqahu alayna bi khairin de Allah junnata gurdam makko ɗo en mo ganduɗa manan naftorade e kanko noon e dendagal hohoɓe manan diine gollotoɗo ɓe almuda tan ko tamno didori hikka ko toon manan kultu Adama Aissé ganduɗa manan faani toon manan ngalɗo gollal min kaldo e mon onon ɓe noon ko Mamadou Gouye Dia to Thialaga mbeɗe heewi dillude kadi man e tawtorede manan gueɗe baɗe ni hen saaha taw mbiɗe Fouta ɗum tawa kam ko mi yaade hen ha yetto manan ɗo foti yettade ɗo ko wayno ganduɗa manan guura men Thialaga en ko fati manen e Doɗel en ha ko wayno manan Bohde en ɗiɗo guure fof en jaadi e kultu Adama Aissé alhamdulillah rabbil alamina dental seeremɓe ɓe fof ndenda jippine e dow mabɓe ɓe ƴeewa gueɗe ɗe fof ɓe ganda ko woni hen ɗum heewe mabɓe nafoore ina heewe mabɓe kadi manan weltade no fewi no fewi ɗum tagi ɓe duwo kala nde ara ɓe duwoto ɓe duwo ñaganade Allah wonɓe sababu ganduɗa ɗum ɗo ha ɗum ɗo manan dañaɓe yo Allah junna manan fedde nde junna gurdam daraniɓe ganduɗa manan fedde nde ɗum noon en kawriti hen laabi ɗum noon kanko sohna Saba en wayno ardi manan fedde nde hande Aissata Ba kanko ardi ganduɗa manan fedde kultu manan Adama kanko woni président de fedde nde den nafa tabarakallah hunde fof noon ne jogui manan sababu manan to no mbiruɗen nane ni tan neɗɗo fuɗɗi manan moƴƴere eɗen gandi moƴƴere nde fuɗɗori to Allah newni kanko puɗɗinoɗo ɗum o dañi Allah kadi wallidiɗo kadi gante makko guila worɓe manan ha e rewɓe ɗa siye ma noon rewɓeɓe eɗen duwawnoɓe yo Allah junno gurnam ɗam moƴƴina ganduɗa manan gurnam ɗam gam barke annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗeɗo e deftere ko safinatu sa'adat ko deftere Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anhu wallifino deftere nde noon teddinirde ganduɗa manan ceerno Yaya nde ɗo deftere eɗen gandi ceerno Yaya hakkude muɗum e galle Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala e dennagal seereɓe ganduɗa manan fo noon ceerno ɗum ɗo ko man ko haada e mabɓe fewde ceerno ne wondi noon e koltu makko ɗum ci makko ko julde ganduɗa manan juma walla ko yaari manan gammu o ɗum kadi ene jeeya hen ina wondi manan e haalis o ko yo soode ngaari wallitore ganduɗa manan hidinlaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ha toon to risa toon wonno moƴƴere sono waɗe moƴƴi ko yaaɗo ganduɗa manan yeeso te sikke ala eɗen gandi manan kultu Adama Aissé kay yaari ganduɗa manan yeeso saabu mbeɗa andi ɗum fuɗɗinoto wonno wano kono alhamdulillahi rabbil alamina hande hitande fof arde ina ɓuura kadi manan ɓennunone nde en ñaguima Allah subhanahu wa taala ko waɗa ɗo hikka foof so Allah hawridin ɗum mo wuuri kadi Allah rokkat men kadi ɓeydo ha ɓeydo taw kamɓe daraniɓe aɓe celli aɓe kisɓe ɓooya ɗum ganduɗa manan daranade ɗum noon en calmini kadi nde en juurima manan fedde nde en gardini manan calminali men garɗiɗe fedde nde e dennagal mo tonggode mum tonggi ganduɗa manan fedde nde eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe eɗen ñagonoɓe Allah moƴƴere yaarude yeeso e Allah rokkaɓe kadi ganduɗa manan cellal ɓooya daranade ɗum ɗo noon ko ɗum ɗo wonno fadde ko eɗen jettina tan hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu musidɗo mawɗo Mamadou Gouye Dia Thialaga auzu billahi mina cheytan rajim bisimillahi rahmani rahim caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasul alayhi salatu wassalam en calmini en juurima
en jippini fof kadi e juppali mumen ɓurɗe towde en gardini hen ahlu beyt rasul alayhi salatu wassalam fawi hen juriye Cheikh Oumar radiallahu taala anhu en calmini fof en jetti Allah en jetti jignaɓe jibilɓe men e neɓe men e joom galle men kadi machallah e ɓesgu tabarikallah machallah alhamdulillah aywa Koultou Adama Aissé noon tabarikallah machallah ɗo ummi ɗo ne ɗesi ɗuminde seeɗa judde seeɗa wonno koye ɓesgu ngu tan ɗi fuɗɗora ko ɓesgu ngu tan fuɗɗino koɓe dañata e Koultou koɓe dañata e tabarikallah machallah e arsugoji mabɓe guila e école eɓe jangga soɓe jeehi université koɓe dañata ko amin ndendina nen nenam ne woni Fouta ne woni Doɗel machallah amin neldamo amo totta miskineɓe men wonno no mbiyeten ni tan ken miskineɓe kono miskino foof kadi ne jogui miskino mum e ɗon puɗɗori ɗen no puɗɗiɗen ɗon noon Allah ne waɗi ha sukaɓe batti liggade kadi eko kocceten enenne eɗen ndendina no mbiɗen ni tan miskino foof ne jogui miskino mum aywa continue noon ha woni dumunna mbiɗen yen change systéme e tawi nene men artide ga Dakar mbattuɗen noon enenne nawde e nder duuɗe ɗe wonno eɗen jaaha Fouta eɗen jii duuɗe men ne ɗesi loode seeɗa wonno moyen gonɗo ga Dakar o ala Fouta jalayri gondi ga ni yooɓe koccino seeɗa Fouta kam ala toon wonno ɓe ndewi tan ko sunna machallah alhamdulillah aywa mbattuɗen noon nawde e duuɗe ɗe gam duuɗe ɗe ballitoro sernaɓe ballitoro yummiraɓe sukaɓeɓe e ballitoro e babiraɓeɓe ko ɗum woni bit Koultou Adama Aissé ha hande ko enen tan continno enen e ɓesguji ɗi ceerno Madani noon Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar Allah addimo ɗo e golle o tawi ɗo ko wayni ñande hen ni woni ni o wi kam sahaba ɗum no wayni mbimomi ceerno Madani an waddanɗa kam ko ne heewi koy o wi kam minne kay wonko tawmi ɗo ko heewi mi anda ko yahata mbimomi ɗum de woni Koultou Adama Aissé o wi kam Koultou Adama Aissé ko ni waydeke mbimomi eyyi o wi kam sahaba ɗum noon mi yiyani aɗa yajni ɗum mbimomi ala ceerno Madani wonno yimɓeɓe foof moni foof ko yimɓeɓe ko moƴƴuɓe ko wawɓe tampude e yimɓe tabarikallah machallah donc moni foof yo heed tan eɗo heedi ɗo minenne min keeɗa gaay en ballodira e miskineɓe men o wi kam mi yajnu ne waɗi carte mbimomi o wi ne waɗa reconnaître e gouvernement mbimomi wi wadde yeyami carte ɗe aywa ɗum addi min jañi seeɗa ni min mbaɗi panel o min mbaɗi hen hanti bureau o wonno ko sukaɓeɓe gonno jaltini ɗum hen gadduɗen mawni men moƴƴo tedduɗo moƴƴo diiniyanke islamiyanke kañumne woni mawɗo fedde nde kañumne koye ɗum tan yahata actuellement sa yi wonani ɗo hande omoni Makkatul Mukarram aywa ko ni ɗum wayi kadi ñambuɗen ɗum kadi e koddiɗo men goto ne ɗo ko galle seigne Modou Moustapha ko koreji men kadi e galle banggue Mauritanie ɓe kanko ne so ari tan hitande foof wiya kam mi tottuma Koultou sohna Mame Diarra mbimo minenne amin jogui Adama Aissé amen wonno on ne kala ñambeteɗo ko on foti ñambede tabarikallah machallah on ko dandorgal ko titorgal e innirimo fedde nde woni Adama Aissé aywa ɗum woni bit Koultou Adama Aissé tabarikallah machallah Koultou Adama Aissé tabarikallah machallah alhamdulillah yettade men sattani wonno ne waɗi carte e carte ɗe jeeye jeeygol ngol noon yarani noon ni wonno en jaltinani wonno no mbiɗen ni tan yimɓe ko moƴƴuɓe e ko yiɗɓe wadde ko moƴƴi ko yahoɓe e moƴƴere enenne eɗen gaccidi moni foof tan heeɗa ɗo heedi ɗo e moƴƴere mumen eɗenne etoɗen tan kala tawtuɗo men noon tini tawti men tan alhamdulillah machallah kono en yajnani pour yo won pied walla yo yimɓe erago pour noddude radio ji walla ala en mbaɗani ɗum so Allah alhamdulillah machallah nde ceerno Madani arata ɗo nde wonno laabi men édition ji men jeeɗiɗi ndene joni waɗi duuɓi jeeɗiɗi en naati e duuɓi jeetati gila ndene joni nden nawɗen ko halwar suudu mam men Adama Aissé le Cheikh Oumar yi aduna machallah alhamdulillah en nawi guure kewɗe no secrétaire général wirini
machallah en mbawa limtude ñaaguiɗen Allah tan ko subhanahu wa taala yalla hukken nawde Fouta fof ha taaro haɗen pilto eyyi ko ɗum tan ñaaguiɗen Allah subhanahu wa taala andi men kadi ɓurɗo tengde o woni école de formation mo umminɗen gila ma won jooɗi e duuɓi 4 aywa Allah hokka men jettinen ɗum ummini ɗum tan ko almuɓɓe dañi formation professionnel ganduɗa kala nde jippi alquran taw ne jogui métier mumen eɗeni hen tabarikallah machallah waɗi avancé école o ko pour almuɓɓe fuutankoɓe foof machallah alhamdulillah hikka noon eɗen nawanno foof eɗen belto hen kala ɗo meeɗi yaade ko weltare kala ɗo meeɗi yaade ko anniya te mbaɗirɗen tan ko Allah subhanahu wa taala eɗen jiiɗi tan wallodirde almudagal hikka noon ɗo yahata ɗo ne weeli en ha yeeso Allah sabu ko almuɗo tiiɗɗo taƴɗo mo ganduɗa tabarikallah ko basorɗo diine basorɗo l'islam basorɗo enɗam dewoligorol ceerno Yaya ko basorɗo diine basorɗo enɗam basorɗo dewoligorol basorɗo e nder galle Cheikh Oumar amo ñembe amo tenke tabarikallah machallah ñaaguiɗen Allah subhanahu wa taala o yo Allah wurnomo duuɓi 150 e ɗiɗi Allah waɗanmo ɗum ha ko daari ɗum wonde cellal wonde kisal wonde ɓamtare funere halif ceerno Bachir guiɗo mum sehil mum guiɗo Cheikh Oumar basorɗo e nder galle Cheikh Oumar tabarikallah teddugal ngal min mbaɗana mum amin jawingal sinno ko sago min ƴettata ko camion ngaji min tawoyamo sabu omo waɗi mérite ko ɓuri ɗum ko ɓuri welde kadi e ɗum ɗon fof hayso min jiidi min gandi valeur makko aussi tengtini balle ɗe ko ceerno Aliou Anne sabu Allah waɗi en kodde makko ma won jooɗi duuɓi 30 walla 20 e ko fawi jiiɗen mabɓe tan ko moƴƴere diine yankoɓe islami yankoɓe rewoɓe Allah jokkoɓe enɗam ɗo galle o hande meɗen jangga alquran meɗen jippina kamil te sababu o ko kamɓe nden noon alhamdulillahi rabbil alamin yo barke alquran heɓoɓe kala ɗo ɓe goni jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ko ɗum tan ɓe darani tabarikallah machallah ko weltare mawde e ɗum ɗo ko fayi to ceerno Yaya woni sababu kadi min ɓuri nawde toon kono sababu o kadi ne jogui sababu woni ceerno Ifra Anne yo Allah yurmo men yaafomo harnamo aljanna yo Allah yettindon cukagu makko kamil mo janganmi o ha joni amon kamil o nani rappi kono mi yiɗamo accude sabu ko kanko addanimo hoore makko kanko janguintono minen foof sukaɓeɓe foof kanko janguintono min alquran ko miñum ceerno Yaya neɗɗo timmuɗo moƴƴo basorɗo ñembeteɗo machallah alhamdulillah yalla yettin cukagu makko aljanna firdaus assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. L'astre de Wouromalé, l'astre de Richard Toll, où le fleuve Sénégal dessine son grand bras, se dresse un homme de foi. Au cœur pur, il se nomme Thierno Yaya Ba. Guide spirituel phare dans la nuit de l'âme, de Richard Toll où il est la douce et vive flamme, dans ce regard profond, miroir de l'éternité, se lit la sagesse d'un soufi, la sérénité porteur d'un message divin de la tariqa tidjaniya. Il sème l'amour, la paix, la tolérance, l'unité. Ces mots sont des sources vives où l'on vient s'abreuver. Ces enseignements, des perles que l'on veut conserver. Il éclaire les consciences, guide les pas égarés et rapproche le cœur par la foi de Dieu. Ton nom résonne comme un hymne sous tous les cieux. Que ton œuvre perdure. يلا مؤمن اللهم صل على محمد وسلم